No kala 21 lewru jeegaɓuru, winndere nde ina mawnina ñalaande teddiniraande gaaci, na mbiyen naalankaagal. Ɗo e Senegaal, ñalaande nde mawninaama no woowiri ni e nokkuuji keewɗi. Kirli mbaɗaama e diŋre ceertuɗi. Ɗo e Institut Français mbo Dakar, feeto ngo mawninaama. Naalankooɓe ɓe kolli weltaare mumen e mawningol ndeeɗo ñalaande gaaci. Bon, ça fait plaisir déjà, bonne fête à la musique, et puis voilà, on est content. Nde ñalaande ko weltaare mawnde, mbiɗo weltii sanne e tawtoreede ngoo feeto teddiniraango naalankaagal. Kadi ko faaro e am taweede e yimooɓe suɓaaɓe ngam yimude ɗo hannde. Eey, so tawii ko goonga, emin keewi caɗeele e gollal amen ngal. Caɗeele ɗe fof noon, ko min ngalaa wallooɓe. Ɗum ina tonngi amen, minen naalankooɓe tokosɓe ɓe. Yaltinde lefol walla waɗude clip ko huunde naamndiinde ballal. Emin njiɗi jaggoraneede e ɗum. Parfois, il y a des jeunes, ils ont la chance de trouver un label qui font tout, mais parfois, tu vois, tu verras que c'est 2 sur 100. Naalankooɓe heewɓe njimii ɗo, yimɓe ɓe mbeltiima, aadi rokkaama, hitaande faandi so Geno haajii.